Khalid min calmini min juurimaama min ñaaginimaama Allah moƴƴe. Ma aleykum salaam banam debbo andana salmiraama a juuraama andana ñaaganaama moƴƴere. Eeyi ko yiɗɗo tan wiide ma depuis 2 jours hamin jiimaa ɗo e hawre min naamdomaa aan e hawrankooɓe ko woni hakkunde moon haa ko ɓe ngaddumaa presque artiste aji ne keewi ɗo centre uji ne mbayno leydi s aussi e ɗum ɗo hee mais ɓe ngaddaani ɓe jii kamɓe fof ɓe ngaddaanimi ko aan ɓe ngaddi min naamdomaa noon ko woni hakkunde maa e maɓɓe haa ɓe ngaddumaa ɗo. Eeyi hawre ko wuram ko wuro baabam ko wuro nenam hawre ko ɗo peñmi ko ɗo mawnumi afru jom fof ko ɗo mbambiri waawi wiide c'est vrai donc hawrankooɓe so ɓe noddii kam e pour noddemi so ɓe noddaanimi e pour noddemi ko goonga kadi so ɓe noddii kam e arat so ɓe noddaanimi arat ko wuram ko goonga. Mbeɗa naamdomaa aan so a naate hakkude yimɓe so a wone waɗde congére holko mbatta centure ɓernde maa kadi wonko tahi aɗa yima haa nganndanɗaa hoore maa haɗa ama heen. Eeyi par ce que ko concert min mbi kadi minen komin haal pour reeɓe minen concert min nganndi tan ko yowul jow min jiman so waaji ɓe mbeltimi min ngama ɓe mbelto ko goonga ko ɗum woni fuur ko fuur ngonmi ko wuram ngonmi kadi hawru ngonmi heccomiiɗe pare ko tubam sehimnoomo ɗoone mais hannde ko caaye ngaddumi sa arina he caaye baami sehata so laamɗo jaɓi hannde ko caaye ngadduɗa caayeede gaddumi c'est bien peut être que suhaaɓe hawrankooɓe moom kamɓe fof ɓe mbelti heen kadi hannde kamɓe fof haɓen toon ɓe jiɗi tan ko yiidema hannde joonoon hannde so yii holko jiɗɗa waɗande ɓe holko jiɗɗa hollude ɓe. Eeyi ko woni no mbirumaami nde tan aɗana heccomi maɓe ɗum tuuɓi sehi hannde ko caaye ngaddami maaɗa ko caaye baa sohima kam ɗum kam diwi concert mingoonga min jimat min ngamat min pobat kamɓe kay yoɓe keednam tan e foɓude ko goonga inchallah reɓe concert o ma rew laawol so Allah jaɓi noon ɗum ɗon min mbeltanimaa min calminii min juurimaama ko ɗum ɗon rek woni noon question am naamdala me maa anda jaaraama a weltanaa.
Thank you.
Let's go.
Yes.